weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to mataman na wela tiggere yene tiggere sire kon waktu yoni ha to tohomaji kami siwi ha to rewyila matama ne jeeya e gardidi kabaruuji men leydi sénégal jagorɗo kalfinaɗo nden ka ɓiɓɓe leydi ndi kala holliti oɗo saaha maɓe ƴettu peeje mawɗi no fewi gam rende nden ka e kisal e nder leydi ndi kala to leydi mauritanie basse orient hawdila sharqi ko bildi école yani toon hanki ko ha janggowo goto wasi ene fitta mum jeenayo gañimi hen ma en ketto kabaruuji men to leydi mauritanie hammadi keneme to leydi mali finoɓe to masina kolliti oɗo saaha yiide carburant wonti hunde sattude no fewi remoɓe taweteɓe toon e rima laamu ngunde walla taɓe nde tawnoɗo saaha ɓe ndemirta ko machine ngaji to leydi guine konakiri he danɓe ɓe no waranaɓe kame lebtaɓe e laamu alpha konde e rima laamu leydi ndi ne laɓɓinantaɓe wonande jillu alpha konde faade toon to leydi turki kabaruuji men manawen ha to côte d'ivoire ghana rca rwanda rd congo nigéria burkina faso ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko safriyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol rafiji rewɓe e rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra rafiji jeenayyi fannu goɗɗo so a hutorima ɗum fodde sappo e jeene rafini yalta e maɗa omo jogui leɗɗe kadi ɗe o yiiti joni so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko piro koyɗi laaɓaɗo ƴewgal so tawi aɗa yiiɗi ƴewnede ko indema inde nene ma so tawi ko wonɓe Europe Amérique ko 10 000 francs woni ujunnaji ɗiɗi CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie wonɓe leydi Mali e wonɓe leydi Sénégal mbiyen zone franc ɗum ko temedde nayyi mbuuɗu woni 2000 francs CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haala ko woni e ɓernde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe ɗe o yiiti joni so tawi caɗele ma gorago ko to wawi yettade kala so fewnima hen payande tati ma yiito hoore maɗa ha kepta cagatagal maɗa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde to gonɗa to mbawɗa wonde kala wayno dilleɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni to base makko jum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko whatsapp makko ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini yimɓe kadi base mum tawateɗo to Nouakchott to legal netteka ko miñi kono wiye Alassane Sy tawateɗon numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ene yawrande ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkorodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗi musoje
jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata e ndama jokkodira e gorel tayya mo nangata taare jogiiɗo caɗele muɗum kono ne kadi ustoraɗo gorago foode sa jokkodira gorel tayya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓitinade sa yeehi to site gorel tayya ma yiitoon kala ko gorel tayya safrata sito noon ko www.goreltayya.com sa yiɗi jokkodirde ɓen jogiiɓe gorel tayya so tawi koto leydi France eɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis d'Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gurela tayya ilahi joman wodanima jettoje fof kagotogotoje wateɗo mingongi ko laaɓaɗo ƴewgal ko moƴƴollon ngal ko wittiyanke safriyanke ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Dawouda Samba Dia gorko mo ballel somanaɓe en andino dendagal bandiraɓe julɓe kala omo humpiti longal e ƴewgal teni kadi omo safra yoga ñabbuji cuuɗotoɗe e nder neɗɗo ceerno Dawouda Samba Dia gorko mo ballel somanaɓe omo andino dendagal bandiraɓe kala ɓuɓri ɓaleri nonne kadi gonduɗo e dogam cité seero e morit ɓandu jaaɗoru wuloru nonne kadi joguiɗo caɗele ko fate ɗin fannuji kala omo humpiti omo laaɓi hen reedu ceerno Dawouda Samba Dia gorko mo ballel somanaɓe an debbo donkuɗo ɗan je gorko foti ka mbomri walla ka diwo so on jokkodiri to bangguel lotgal koto yoɓ ha e mbuuɗo ha keɓa joom galle ma ko ɓuuri yawde ceerno Dawouda Samba Dia gorko mo ballel somanaɓe laaɓaɗo lotgal an donkuɗo dañde kayitaji kono ne kadi an ñallawo gonɗi e biting ma e placement a yeyata son jokkodiri joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde ceerno Dawouda Samba Dia gorko mo ballel somanaɓe taweteɗo hannde ɗo Tamba nelenteɗo e kala saaha Mauritanie Mali ha e nder leydi Sénégal kala mbatta ko 77 027 39 11 walla mbaɗa 77 648 08 03 musidɓe tedduɓe ceerno Dawouda Samba Dia gorko mo ballel somanaɓe e jeese meɗen kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogas e naya duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guila mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar gorko mo ndulmaji demɓe to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba mo lukseyba gorgol no mbirunoɗen e gardidi kabaruuji men teskede ɗiɗo henna dumunnaji Sénégal Dakar ko taari ɗum kala sa seyiyeɓe yahoɓe
ene kefta ene taƴane teta ene piya ha nata e galleji woni hen jahani ha joɓo pittali kala oɗo sahane futtini guite moni kala ne fawi hen jiiɗi mum mo jiiɗa kala hande ene huuli yaltude gam jogade ni noddirguel mum e junggo mum haalaka posuji mum woni hen ni hande goƴa ko pittali mumena ɗum jeeyi sababu noon jagorɗo ko fate banggue ndenka e kisal woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu hanki e haalande makko o holliti e nder leydi Sénégal kala ɓiɓɓeydi ndenka e kisal ha tenti noon laamorgo go leydi Sénégal woni Dakar so yeehi tan ha jamma o ari hankadini ko gendarme aɓe kame police aɓe kala moɓe potti kay so tawi a ala kayit andu kam ko kaso woni kayit maɗa so tawi kadi aɗa jogui kayit alay saago kam laɓɓitina holto jahata e holto paheta kala nde tawno ko ɗen gueɗe hande ɓuuri kono kadi nden kay kisal mawkaka koye nder galleji ɗi nde tawno dukoli ɗi kareli ɗi konnguli ɗi needi ndi kala koye nder galle o nde tawno suka o koɗon wo janggata haala bonka jikku bonɗo gonka bonga ha ɓernde bona o yaltin ɗum boowal ɗum noon ne moƴƴi noon moni kala e nder galle mum wawa hutorade konnguɗi moƴƴi ha tenti noon bandiraɓe rewɓe faade ɓikkon mumen mbasen ƴettadeɓe mbasen holludeɓe yorɓerdagu eɗen gueɗe kala ha tenti kadi ɗo hen téléphone aji ɗi ganduɗa hande yumma kala ene itta téléphone mum totta ɓinguel mum beele kadi kañumne faye haaji mum goɗɗo guel ɓinguel noon ko guel yiyete téléphone aji ko fetelaji e laɓeje e jaseje e gueɗe goɗɗe kala ɗum woni ko natata e hoore nde ha jooɗo e mémoire makko ɗen gueɗe noon so tawi keewi e hoore suka mawnidi hen wontata ko criminel mawɗo ɗum jeeyi sababu noon hande o wargoji e nder leydi Sénégal hay ko taari ɗum kala ni way tan kono yarde ndiyam ni kanko jagorɗo on nden ka e kisal o holliti to ngode nde o yaltini kala kay haaju keñoraɗo ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala ha e nder leydi ndi kala ɗo mbawɗa wonde sa waɗi goo ɗiɗi tati nder téléphone ma tan a ñoƴƴi goo ɗiɗi tati a noddi notatama ko kamɓe police gendarme ɓuuri yawde maɓe jettoma gam wawde fabadema kala ko wawi wonde hay so tawi ko cuumo hay so tawi woni ko haajuji goɗɗi ɗi ganduɗa faati koye faabade neɗɗo o nodde kadi so tawi neɗɗo ne nodda yo ƴettu tamuma fammina holtomin keedi holɗo keɗɗa laawol ngol no woniri innitoɗa indema e yettode ma acca numéro ma téléphone ɗum jeeyi sababu soɓe gaari ha ɗon ɓe donki yitude nokku o ɓe mbawa noddudema an nodduɗo beele kadi ɓe ganda ɗo keɗɗa mbasa wadde keñe tan nodda e pahali keñoɗa kuppa a accani indema ni ɗo gonɗa ni noddirguel maɗa ɗum jeeyi sababu noon sapeur pompier ji hewɓe ne mbiya yimɓe hewɓe ne nodda mbiya ɓe gaari retard walla ɓe garani nde poti arde nde firti ko a noddat a ɗaccata numéro ma téléphone ni inde maɗa so tawi gaari ha e nokku o ɓe donka dañde moɓe noddi walla moɓe jokkodiri jeeyi sababu ɓen liggotoɓe e trésor ko wayno haalisaji ha e nokkuji goɗɗi kala kañumen ne erima laamu ngu nde ɓeydata nden ka e kisal mumen ha tenti noon ɓen wonɓe nokkuji taw ganduɗa ko garoji tirtitiɗe haalisaji walla neltiɗe haalisaji saabu hande o goto hen kala gurda mum woni koye danger mawɗo no feewi mawɗo leydi Sénégal hakkude makko e jillu chanceliére mo Allemagne hakkude mabɓe oɗo saaha o holliti gaz ngarɗuɗo jiitaɗo hakkude leydi Sénégal kame Mauritanie hitande fande woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati lewru bawte ko nden fuɗɗoto ƴeŋñinede ko fate banggue on gaz labtuɗo hakkude Mauritanie kame Sénégal ma ƴeŋñine kene fotto wonde 2,5 million taw ganda ko tonne ko fate banggue oɗon gaz ɗum koye nden hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi maɓe jah hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi maɓe jah ha kene fotto wonde 3,5 taw ganduɗa ko tonne million tonne baril maɓe jaa kadi ha million ngaji 5 tonne kala hitande ma yahoyi hitande ujunnaji ɗiɗi e capan tati maɓe jaa ha million ngaji 10 tonne kala hitande eɗen gandi ɗum ko gas kewɗo no feewi jagorɗo aw ma jekkadɗe leydi Sénégal woni Aliou Ndoya haalande makko hanki wo holliti oɗo saaha kene fotto wonde lebbi 5 ala kala bateau mo ganduɗa Europe naɓe taweteɗo e maje kadɗe ɗe leydi Sénégal ene awa ɗum ko gila tan contrat mabɓe gasi e mayirɗe
hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo guila nden o siifani siifande hesere ɗum jeeyi sababu micco ko fate banggue kaldigal hakkude makko e union européenne so tawi kay ene gawa e maji kadɗe leydi sénégal alay saago walla fiileji rewɓe taw ko ɓen fewnoɓe liɗɗi ha yimɓe kala mbawa gollade kanko ali wonon wo holliti mawo riwinde ɗum haɗen gueɗe kala ɓuura yuɓɓude rewa lawol e nder leydi ndi sénégal cummusɗo bannoɗo to jeeri dow jeeri dow dumgal law ha ganduɗa on cum waɗino tatto mayɓe hen oɗo saaha limore nde yeehi ha yetti yimɓe joyo wasɓe hen pittal men cummusɗo mo ganduɗa accani pittali yimɓe accani pittali daabeje ni jawdi daridi accani haydara kene foto wonde gueɗe kewɗe boni e oɗo joom cum baɗɗo hedde toon to nokku biyeteɗo baali hakkude mum e mbalkaji kore ha faynma e nder diwan mo kawel kala to Saint Louis ndar gueƴɗande maayo hanki ko pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude polisaɓe kamɓe ɓen joguiɓe câble sanani câble noon ko fati banggue CNTV joguiɓe fiiluji ene dewna e ɓoggi dow ne jeeya ko fati e banggue senuji taw kadi koye sifa guyka ko wiyete trafic caggal noon nde hewɓe gulliti ɗuma police ari yewtude woni ɓoggi kewɗi ɓe mbaddi noon pooɗi ndure ha gazuji kewɗi bedda hen ha joni koye sénégal keddore gartaten koye ɗiɗo hen wargoji ɓeɗo hen wuyɓe to Sacré Cœur 2 tonne kadi ko gorko goto gonnoɗo e moto ene wonde suggorko goɗɗo caggal nde bifti téléphone janano hawre taximan goto yi no biftorini ko ɗon tigui féri oɗon moto on taximan noon daraki kono caggal mum on gujjuɗo wo jagga fiya tan ha watti larde nokku goto wattidi ko tottede ɓen dadiɓe ɓesguji sénégal naɓe hewɓe hen hankkadini pelliti ñawdande koye mumen kala nde ɓe nangui gujjo kam haade laamu arde tawat on gujjo watti tan ko larde nokkuyel gotel taw heptinta hay neɗɗo goto ha joni koye sénégal keddotoɗen gartaten koye ñalawma hanki o altina ñalawma findino e jeertino ɓen dognoɓe autoji taweteɓe booli gam oɗo saaha teskede wonande accident ji ne keewi kanko on jagorɗo yagara woni Mansour Faye kame jagorɗo golle jagorɗo ñawoji ɗum waɗi hanki ko toon to grand théâtre mo Doudou Ndiaye Ross ñalawma hanki o e tawtorede cetal daringal haɓade kala ko fate banggue accident ji kanko on jagorɗo yagara wo holliti wonande booli Dakar ɓuuri wawde heddade pittali mumen e ɗiɗon booli ko hakkude yaroɓe e duuɓi 15 fayanma duuɓi 35 ɗum noon maɓe mbaɗi hen ñalɗi jaƴƴi no fewi gam findinde ɓen dognoɓe ɗin werlaji nde ɓurata wawde yarude seesa isin keso pul ɓoyata ma yi nangue taw fawata noon nde ɗon tufere ko mawɗo leydi sénégal Macky Sall ɗum waɗata ko ñande 31 nduɗo hen lewru taw gaɗa on isin waɗata ko toon to Mamela waɗɗani monument les renaissance africaine waɗɗani ɗon jar baɗeteɗo hen ma wono 137 milliards ko préje franc CFA taw iwi koye ballal ñamale leydi zap on isin noon wonata golle makko ko ittude ndiyam kaɗɗam taweteɗam e maje kaɗɗe leydi sénégal sigga itta ko lammi ko watta ɗum ndiyam belɗam beele kadi Dakar wawa hebde ndiyam timmuɗam jeyeten ko ton to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo meɗen Amadou Ishaga Kebe kabaruuji garanɗi en ñalawma heccanki o ton to wuuro Ziguinchor Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Amatullah wa atasalam Abdullaahi Saar a salminama juurama kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor e département Ziguinchor hanki ina waɗi accident musɗo accident Jakarta ummi ko to e usuy ina naata ɗo e nder Ziguinchor ari ha ino ko biyeteɗo Bereng ina wayno suka dohnannoɗo ina yara duuɓi 16 omo waɗɗini mawɗo goto ne yara duuɓi 35 ɓe mbaɗi accident ɓe janani hay hunde noon ko moto o tan yani ina wayno hoore cukalel ngel kam fiici mawɗo o ne kadi jungo mum hiili ina wayno gila hanki fewde joni eɓen ɗo e hôpital régional ɗum noon woni ko toujours ko haalete ko cukalel ngel hilli faaka koto doknu machine saka no biyeteɗo machine Jakarta walla oto
ɗum woni ko kewiɗo hanki waktu inir ñalawma. eɗen gandi Mouma Oumar wi en ɓe mbaɗi ɗo henna gammu, kono noon ina wayno étudiaji ɗi wonduɓe mabɓe ɓe nde wonko mbi Ousmane Sonko maire de Ziguinchor. ɓe mbi omo sansa inɗeli taliji, omo sansa inɗeli école aji. ɗum noon omo innira kala ko yiɗo omo innira. ɗum noon eɓe mbiyamo hoto yejir ɓuuri hande innirede ko Cheikh Oumarul Foutiyou, saabu ko waɗi ɗo e nder Ziguinchor, ko waɗi ɗo e département Casamance ina wayno hay goto waɗani. ɗum noon yo ƴeew inde ko inniri, so tawi ko tali walla ko rond-point walla ko école, o innira Cheikh Oumarul Foutiyou. ina wayno Mouma rewɓe wiyeteɓe Jambado, kamɓe ne ɓe mbaɗi hanki haalirde mabɓe. holko ɓe mbi? ko adi fof ɓe mbi eɓe nodda jaam, kadi yo jaam o waɗe e leydi Casamance. kadi eɓe nodda ko jaam puɗɗiɗo yiyeede o yo continue, yo yimɓeɓe kadi ustuɗɗemɗe mumen kaala ko moƴƴi e nder Casamance. goɗɗum ala ko woni ga so wona jaam. ɗum woni koɓe kaali. kamɓe no eɓe daari hande e jaam, eɓe daari hande e gollanade Casamance e jaam e cellal. goɗɗum ala koɓe darini. ɗum noon eɓe mbiya politicien ji ɗi, eɓe mbiya kadi e dennagal journaliste ji hokkoɓe kabaruuji ɓe, yoɓe ƴeew kabaruuji ɗiɓe dokkata ɗi taw ko kabaruuji pewɗi joɗɗi, taw wona kabaruuji gadduji fitina. ɗum yoɓe mbaw wallodirde e mabɓe, kamɓe ko deƴal Casamance tan ɓe darani, goɗɗo ala koɓe darani. ɗum noon eɗen gandi nde wonno hande ko golle goni ɗo e nder Casamance e département Ziguinchor, piɗɗo foof ina jogui ko ina yaaha ladde, ina joftina e wuuro ngo. so wona baɗono Mayram Abou walla baɗono Kanja Seydi nana keeɓi nder cuuɗi men ina leli, ɓe nana e mongoje ɓe nana e campagne darkase o. ina wayno 54 o foof sa fini subaka tuggandema 7 heures subaka heɓanma minuit. ko rewɓe nana daari ina ñoota sakuji, holko ɓe ñootata eɓe beɗɗo ɗeɗo darkasuji. ina way noon kanko oɗo musidɗo meɗen biyeteɗo Abdullaahi Bari, koye kanko jogui campagne o hande. o wi campagne o ina fuɗɗi yarude yeeso, goto fof ina yiito hen hoore muɗum. ɗum noon Weltaare TV musidɗo moon Ahmadou Isaga Keɓe gorko mo motto jokkondude Weltaare TV e Zig FM sappo e wiite yo Allah hokku en walde jaam. allahumma amina ya rabbal alamina. Amadou Ishaga Keɓe sen jeewi to Ziguinchor Sénégal, paɗen koto leydi Mauritanie kabaruji men kettotoɗen ko Hammadi Keneme Jame Kisal. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma. jam ñalle ma Seydi Saar, jagorɗo leydi Mauritanie kalfinade gueɗe caggal leydi e ballodiral Mouhamed Salim Wul Merzoug ñalawma hanke to nokku gollode makko to o joddimo toon tawi koye gardiɗo ono fedde union européenne. e nder ndeɗon jonde ɓe mbawi yewtidde musidɗagal moƴƴal kono kadi e jokkodiral e ɓingu yummago wongo hakkude leydi Mauritanie e ndeɗo fedde. kanko jagorɗo o arti kay hollidde tawi ko jokkodiral e golle gonɗe hakkude tawi ko ndeɗo fedde e ndi e leydi Mauritania. jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e yagarta Mouhtar Wul Mouhamed Yedali e konngol makko kankon kay o holliti tan e rango waɗi tawi ko faati e société, tawi ko kalfinade ko yewti e pewndidgol golle, tawi ko kirmesen e port Ndiagu, ngam tan nde ɓe gasnata golle mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade. kanko jagorɗo o holliti tan nde ɓe gasnata tawi ko golle mabɓe e mudda nanodiraɗo o. ɗum waɗi ko caggal kayde jagorɗo o waɗi toon jillu tawi omo wonde jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e aw e ngalu majiya. ɗum noon tan o holliti ndeɓe toppito tawi ko golle mabɓe gasno hannirta ni henne. happa ko nokku kalfinade ko yewti e téléji kono kadi e radio ji dendagal jaynirɗe ɗo e nder leydi Mauritanie. ñalawma hanki o ɓe guddiri tawi ko ñalawma mabɓe gadano ko yewti e heblo, tawi ngoɗo heblo yewti koye montage du projet. ngoɗo heblo heblete ɗum tawi ko yoga e jayndiyankoɓe haaloɓe, tawi ko ɗemgal tubankore kono kadi ɗum waɗi koye ballodiral tawi koye centre noddirteɗo Kawsar gonɗo to leydi
leydi Tunisie kanko hannde tawi ko gardiɗo nokku Hassan Wule Meddu o holliti tan fandare ngoɗo e heblo ko ngam sembinde tawi ko mbaw ko jeydiyankoɓe ngam kay tawi ko hokku ɗumen karallagal no hannirta ni kono kadi kanko tawi ko Hassan o wawi tawi ko yettude denndangal jeydiyankoɓe tawtornoɓe tawi ko gudditgol hono oɗon ñalawma na hannirta ni ñalawma hanki batu gadon yettima tawi to port ha hannde tawi ko port mo jaagu tawi oɗo batu jeeɗum ko société BP ko société mo ganduɗa tawi ko kañum tigi halfina ko yewti e jaltingol gaz ɗo e nder leydi Mauritanie société tawi ko kalfinade ko yewti e jaltingol gaz hakkude leydi Mauritanie kono kadi e leydi Sénégal société tawi kay ha hannde oɗon batu ko oɗo woni batu gadon gam ha hannde tawi ko jofɗe e kaggolade tawi ko leydi Mauritanie tawi kay o adi ko yewti e matériel walla mbiyen tawi ko gueɗe dendagal gollerteɗe tawi ko yewti e jaltingol gaz tawi tan oɗon gaz ɗamina ma yaltin ɗo tan e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati to hawdul sharqi toon kay hannde to hawdul sharqi toon kay hannde ko école tawi ko bildi école yani ton ken tolno tawi ko yimɓe jeena e gañima hen neɗɗo goto wasi fittano mum jagorɗo leydi Mauritanie kalfinade ko yewiti e jangde lesɗe Mouhamed Melaynin wuli eyi o windi tawi ko windande makko ngam kadi tawi ko duwanade on ɓeɗon sukaɓe tawi ko janggannoɓe oɗon école kono kadi e donade tawi ko jinnaɓe sukaɓe ɓe Hammadi Keneme nakshata faade weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Hammadi Keneme nokshada golle man jooɗi peewi jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie nandiral hakkunde makko e nande makko jagorɗo mo leydi Qatar to banggue cellal ɓalli sifande wallidde ɓen étudiaji taw ganduɗa ko Mauritanie naɓe yidde kay yillade to Qatar ha tenti noon to hôpital mo ganduɗa Ottoman spécial Qatar ngam yurnitade golle mantiniɗe ɗon kono ne kadi yogay safroɓe e kala saaha nde jilloto e oɗon fannu jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelde duwawa ɓen heddiɓe e maayo taw kadi ganduɗa ko maayo ngo Sénégal iwnoɓe jowol banggue rewone pano banggue worgo ganduɗa wonno e kaɗon laana ko jeegomo ñande alende ñande hen jomine jooli taw wi noon ko jayde kirudima li Oumar Abdullahi ken jeegomo yooliɓe noon hen tattone mbawno yinade ɓen mballi hen ha ƴeeŋi tato heddiɓe noon kedditima ñalawma ali ɗo kala ko jiilaw wonno hen hakkude police gendarme kame rewo e worgo kala eɗen nelda duwawa ɓen yaltuɓe hen ɓe nde jomiraɗo ɓeydata yurmende mum e jomumen sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto Mali to Masina toon motoji kewɗi kame autoji kewɗi kala oɗo saaha ɓosatani jeeyi sababu ko mankugol walla ŋakkugol ko wiyete carburant woni essence gasoil oɗo saaha yiyata ko ni hay saɗa jogui haalis beele cooda ko caɗele mawɗe no fewi ha tenti noon ɓen remoɓe taweteɓe toon to diwan machine nde tawno ko remata ko motoji walla machine aji ko ɓuuri en hewde ɓe kolliti golle mabɓe kala ko dariɗe ɓe erima laamu ngu nde ɓurata wadde hen ballal moɗɗum jagorɗo leydi Mali jagorɗo leydi Mali toppitiɗo kala ko fate banggue gurdam caggal leydi Mali woni Abdullaahi Diop joɗodima hanki e ambassadeur mo leydi Amérique ɓe dañi haaldude dendaɗi e gueɗe e ɗoftodirde hakkude leyɗel ɗiɗe ha tenti to banggue cehilagal kami golle e wostodirde miijoji kala ɓeydoggol coggu ya ngara jeeyi sababu noon sukaɓe hewɓe finoɓe to haayi kolliti so tawi kay ala ko gasi hakkude ɗo hen ko wayno Bamako haayi Bamako so tawi bisuji dogoji ɗon gustani oɗo henna coggu ɗo tan e yontere fande koɓe uddoɓe booli ɗi kala ɗum noon ɓe erima laamu ngu nde coggu ngu ɓurata wawde ustede ko ɓuuri yawde razia ɗum noon ko marché Dossolo Traoré woni jeere wiyetende sugoni koro jeere mawde nde Bamako teskama oɗo saaha mo gondena guyka e tettugol piigol e wargoji kala ene teska e bolimum ha ɓutti noon ha tenti noon ɓen jula balabelen e kala saaha pelle bandiji koko jani e mabɓe tetta koɓe joguino walla mbaɗa e mabɓe ko wela ha tenti noon ñande alet jawtuɗo hen no sanga kay waktu 17 heures waɗi ɗon haare bonde no fewi caggal nde fedde wuyɓe bandiji
naati ɗon e ngolɗona bolol waɗi ɗon ɓittodiral dañi noon fiyaɓe heena ha ƴiƴam yalti kono kadi neɗɗo goto wasi en fittanu ɓe erima laamu ngu nde ɓeydantaɓe ɗon ndenka e kisala timmuka nde tawnoɗeɗo henna gueɗe so tawi dartaki ko gueɗe cattuɗe no feewi Mali keddoɗen ha joni gartaten koye jillu jagorɗe leydi Mali toon to Russie ɗum noon koñande nogasa nduɗo henna lewru jagorɗo mo leydi Mali dañi oɗo saaha sifodire toon hakkude muɗum e holding société Russie pewno ko fate banggue jamɗe darnude bolol woni on madame Dembele Madine woni madame Dembele Madina ɓe dañi sifodirde toon ko fate banggue ɗaɓɓirde gollorgal ngalludi Russie nde wawata ngarɗinandeɓe ko fate banggue wagoje ha tenti noon taw gaɗa ko fate banggue locomotive taw ko fate banggue wagoje gam oɗo sa umminde lawol hay Bamako ha ɓuura yuɓɓude sen ƴeewi to leydi Mali koto Guinée Conakry wonande heedanɓe ɓen lettaɓe e ɓen waranaɓe taw koye laamu Alpha Condé ɗum ko caggal nde procureur udditi ɗin dossier ji kene wona nogas e jeegom wondude Alpha Condé loskude laamuji ɗin tuumaɓe ko fate banggue wargoji e lebte gueɗe patu noon kala wonande FNDC yaadiɓe mum rima ko ɓuuri yawde yiddeɓe ko CNRD nde ɓurata wawde laɓɓitanandeɓe wonande jillu Alpha Condé faade to leydi Turquie gam oɗo saaha jaaɗo toon safroyade ko fate banggue mo dossier mum uddita oɗo saaha mo gondena to Côte d'Ivoire ñande alet jawtuɗo henno teskama sukaɓe yonɓe woni e jayde nde wi ko sappo woni hen kolliti ɓuuri ɗon woni hen maayo ngo hukkiti ɓalli hen tato ñande oɗona ñalawma taw kadi ganduɗa ko ɓen yanoɓe ɓuftoyade hakkude jarawo duuɓi jeeɗiɗi e duuɓi sappo e ɗiɗi caggal ene tawe nder département mo Grande Bassama woni plage mawɗo ko toon sukaɓe hewɓe jooli hen toggana état o waɗi erango faade ɓiɓɓe leydi ndi kala gon erango noon ñalawma hannde o mbad jonde mawde no feewi hakkude armée o kame population ɗum noon ko yidde jertinde yimɓeɓe woto jippin ma anda rento ma anda woto jokkodir e ma anda ha tenti noon taweteɓe keeri leydi Gana gam teskede wonande ɓen joguitiɓe armée ji nottortoɓe nottorteɓe taw ganduɗa ko jihadiste en ne keewi yogay keeri mabɓe ɗum ko caggal nde jango waɗi keerol hakkude Togo kame Burkina Faso ha kene foto wonde koninkoɓe yonɓe ɓe leydi Togo mbasi hen pittali men ɗum noon ɓe koliti maɓe ɓeydu ndenka e kisala faade keeri mabɓe kono kadi maɓe ɓeydu findino e jertino faade population mabɓe nde yimɓeɓe ɓurata rentade kono kadi ɓe ɗacci numéro mo ganduɗa kala jiiɗo neɗɗo ma heptinani noddu e oɗon numéro ko ɓuuri yawde beele jomumen mbawa arde pawa jomum e jungo to RCA woni Centrafrique hanki ko pelɓodiral musgal waɗi hakkude koninkoɓe leydi ndi kame robela mo leydi to kame robela mo leydi Centrafrique to nokku biyeteɗo zia ko ɗum noon ene tawe nder leydi ndi koninkoɓe jeetato mbasi hen pittali mumen ɓen gañiɓe noon limore nde andaka kono ɓen keddima e juuɗe hobel nangama no comme otage en walla ɓen hankadini dahaɓe e nder ndeɗon fiyande Rwanda teɓama toon gonnoɗo diplomate taw ganduɗa ko joom martaba towɗo banggue New York taw ko kañum joɗanno toon Rwanda accinnoɗo golle mum tumaɗo ne waɗanno fo kayitaji gam ɗanninde yimɓe hewɓe faade toon to États-Unis de Amérique gila tan Rwanda ha fayanma toon ñaami hen haalisaji kewɗi no feewi oɗo saha caggal nde dossier ji makko ƴetta o saha o tottama wonande juuɗe procureur ƴetti visa makko hanki wa yaɓani to kaso haalis mo daño kala ko heddiɓe ñamata caggal makko to RC noon ka to RC noon ka to RDC woni Congo Kinshasa jokkodiral hakkude Kinshasa kame Bujumbura ɗum ko caggal jillu horejo leydi Congo Kinshasa jillu balɗe tati to Burundi ngun jillu noon ko jillu cehilagal e kaldigale golle
e yurnitade jokkodiral hakkunde leyɗele ɗen taaride leydi Congo ha kamɓe kala ɓe ɓuura wawde kay jogade nden ka ekkisal ha tenti to banggue guura kam e faggudu kala holliti kanko hoorejo leydi Congo caggal kaldigal wonande fewnude laana jordi jogorka gay iwde Tanzanie rewa erde mo Congo faya ha to Burundi kam e jokkodiral kala to Nigeria wonande biftogola sarɗiyanke taw kada ko sarɗiyanke taw ganda ko biftogola sarɗiyanke gila tan ñande 15 nduɗo hen lewru e nder état mo Anbara ko toon wo bifta kanko on sarɗiyanke ko sarɗiyanke nder état mo Anbara ko hanki yiita hoore makko ene joƴƴina e lawol ɓandu ndu ne fawa e nder parka goota parka wiyetenga Newi toon Newi Sud ko toon yiita ko wona ɗum kono état mo Anbara laamu ngu yaltini kene wona million ngaji 10 koppreje naira kala kay anduɓe waɗɓe ngal balal kañumen dokkete oɗon haalis ɗum noon onon wawɓe listihara mbaɗe feere ƴeewon so tawi oɗon mbawi yomnade ƴeewon ɗo ɗum heedi keɓen haalis joni Burkina Faso kene fotto wonde yimɓe 11 mbasi pittali men ñande ale jawtuɗɗo henno taw koye jangu ɓen joguitiɓe armeji hen tato ɓen wasde pittali men ko ɗoftidiɓe armé o gam wallodirde e jomumen ɗum noon waɗi koye hakkude leydi nokku biyeteɗo Seno ko toon ɗum waɗi taw waɗi koye wuuro wiyetengo Marko gene tawe e nder leydi ndi taw waɗi ko nokku biyeteɗo jafoɗon nokku biyeteɗo tikkala nokku biyeteɗo tikkanji ko toon ɗum waɗi ne tawe e nder Seno ko toon nguɗon jangu waɗi ñande ale jawtuɗo henno paaɗen ko toon to leydi Maroc kene fotto wonde tato taw ganduɗa ko wonduɓe e ñaw ñaw biyeteɗo varial kañumen goni yiitaɓe hanki e wiide jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi ne yimɓe ɓurata wawde rentade siftinoɗo saaha mo gonɗen ñaw goto keeso ene yirlo wiyete ko varial way tan kono puƴeje mawɗe ni ɓutte no fewi ñaw kulɓiniɗo heewi noon rabde koto banggue gondiggal hakkude debbo e gorko walla ni ɓen gorkati ena jeeyeten ko joolam jaɓiri jillu Joe Biden hoorejo leydi Amérique jillu makko to Asie Taiwan nonne kadi Corée du Sud nonne kadi Japon hakkaldigal hakkude makko e hoorejo jagode mo leydi Japon yidde États-Unis de Amérique ko wallodirde e leydi Japon gam jogade ndenka e kisal Taiwan gam dartade bone Chine ha tenti noon ɗen laaɗe Chine ɗe navire mawɗe nde mbawata renede woto tawtoyde leydi Russie gam teskede cehilagal hakkunde leydi Chine kam e leydi Russie beele kadi nden ka ekkisal ne ɓuura toon ngun jillu kala ne jeeya hen rendinde ɗen leyɗele ha ɗen leyɗele ɓuura wawde tawtoyde oxydoji walla tawtoya États-Unis de Amérique mawɗo leydi Ukraine hoorejo leydi ndi wo holliti wonande so tawi kay woni wona hoorejo leydi Russie sali yiddemo koɓe jindira ɓe jooɗodo beele oɗo hen haare walla ndeɗo haare ene darto ko ɓuuri yawde o holliti ɗo e jonte paaɗe so tawi tan ndeɗo haare dartaki ɗo fayi ɗo moƴƴani leyɗele nogas ne heeɓi neldude armé kono wona ɓen felloɓe wona koninkoɓe ko arméji tan gam wallidde Ukraine wen peƴƴerde leydi musde ha tampini yimɓe yetti toon to Iran ha fayenma Syrie ha fayenma to Koweït kame Arabie Saoudite to leydi Iran école aji kame nokkuji kewɗi kala buddi gam teskede nder leydi ndi hewɓe ne tampi ko faati e banggue ndeɗo henna wen peƴƴerde leydi arde toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena